movement or preacher, any personality who is known for primarily problematizing other Muslims rather than the outside problems happening in the ummah, this is exactly a sign of fanaticism that is unhealthy. You do you, but don't hate other people within the ummah that are doing slightly different than you. You have far bigger problems. What this shows is that fanatics lack priorities. This is one of the hallmarks of fanaticism. You don't understand priorities. Something might be great. You might have an opinion you're very passionate about. Good for you. But understand, other people might have different understandings of this particular issue. There's a spectrum here, and all of these movements would agree about bigger issues. So why concentrate on that which is ambiguous and leave that which is clear-cut? Okay, on jendige Saiki Yasir Gadi doni mo katwal parce no wodi e julbe ben danger mo jogiti den on jama ala jangude jama mutaki jama ko mouvement woni iwtirde baaw mo sect. Donc kala ardo haysite ko sect goto ma ko mouvement goto saari tun afudi yide harana gite de be yirata den afudi famirde harana no be famirta non fayda an ayalti ka dina hande kadi ko dinte fanatisme. Julube no mari problem ji mola nadi di be doit concentrade hore mu hara problem hoy ambigi ka woni sikke hoy hara koy waddatabe kono hay karamako ben hara ko karamako be kumalobe mi de balde karamako be saudi andabe mola nabe no amude hara ko ka on hara ko salafibe kono sai commentaire ji wobbe no yaha yenna be aybina be wikkobe hara non ko ben karamakobe be doftotono be teddina be wona ley koyde mum kono si hay ben don si be woli pi hungo kunni lutondir kon e faamu hoy mabbe koy ay hay kisa yabe wada commentaire yenna aybina wikko Sheikh Yasir Gadi sorti ji makko din ka sakiro on dare commentaire ji din o ye niveau julbe ben ko honto hatti analyse ji din réflexion ji din e ko ha honto tawata goddo no wawi accutude golle mum e haaji mum fu hara ko yogol aybina musido makko juldo haysita non o wadi no golle molanade ka islam o windi defte o nafi a jangi jungo makko kaw ari ha o yewti goddum ko lutondiri e faamu hum makon tun hara ko arugol aybina wikko ko doni fanatisme julbe ben gandangal no manki réflexion ji no manki taska gongol no manki jaman ko émotion wondi e iwtirgol baaw mouvement ma iwtirgol baaw karamakobe dewangal nanon so tay ko Allah subhanahu wa ta'ala won arewde ko ne laado sallallahu alaihi wasallam iwtirda baaw mum ataway dina kan no mari problem ji mola na di concentrate di hore mum hara wana pi hoy to so ko ma harana feddeji wana sect wona yo taw ko karamokobe be jentoto da ben ko ben do woli wo ko dum do won dina heddi ben fo na dina jokki hara hebi problem fate ko doni fanatisme. Okay, si karamokojo yewti goddo yo ine o karamokojo do yewti ma o windi dum do ka deftere makko si imamujo yewti yo ine o imamujo do yewti o windi dum do hayka mazahib hara ko ka date sitay ko imam maliki imam malik ko dum do wi e iwtirbe ben baaw makko imam shafi'i ko dum do wi e iwtirbe ben baaw makko imam ahmad bin hanbal ko dum do wi e iwtirbe ben baaw makko imam abu hanifa ko dum do wi e iwtirbe ben baaw makko hay don tumago amara permission inugol ko dum do islam o wi parce que wobbe ara jetta ko karamokojo goto wi ma ko deftere wotere wi e hara be do foko ijiti had Allah yobaybe joddi tinnare ma benden e wakkilare ma benden e onetete ma be on e cende den fu woni ko karamoko sufijo woni ko karamoko sunna yankejo woni ko karamokojo hombo si tay ikhlas makko no laabi niyya makko no laabi e wallitagol umma on Allah yobay mo joddindi jonon ko an e min enen be bawga taw hakkile den no faadi ko enen arata ga e yetnindirgol wikkondira yawondira waɗana jogiti saabiji aljanna den subhanallah sina ɗum sida andi ɗi piiji ɗo fo e opinion ji seeɗuɗi
pijugo no wodi a haɗito to a innugol islam on wi'i alors que buy ko non islam on wi'i non inno o karamakojo ɗo wi'i si tawi ko qur'an no wonɗa jangude inno Allah daali hara ko aya laaɓuɗo pos siko hadis mo luutondiraka e mum par ce que hadiseji buyi no wodi inventade buyi dolle no wodi inventade hara ko fenandeje nane la rasul sallallahu alaihi wasallam wiide ko inventa baka e dina kan donc siko ɗum ɗon hadis je laaɓude ne la rasul sallallahu maaki e o hadis hay si hadis wolama on nana ɓe ɓeyda aw kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma haji karama kojo jaabi ke question ji go ene wa billahi tawfiq ok ko Allah andi donc o holla e limite makko wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun jama yo wattan yidi kono fanatisme no tampini en donc hakkilede non jama on aduna o weeti wattango yidi